Tawi mo waali, hoyni neene fanki. Min ni awa. Min ni addu gaadi ko ɗum wonɗa la wadde. Woni neene ko Allah muuyi, min ni awa. Woni to wullan nani, min ni awa. Ɗum noon min wadde. Médias plus info et médias Marama Keso 224, le tout le temps près de vous. Mi yallanike addu, mi yallanike addu. Kono mi yallanaki Médias plus info et médias plus 224, le tout le temps près de vous. Merci de nous choisir. Allah na anndi mi sifanaaka, mi annda. Ɗum ɗon mi annda. Kono noon ko ɓiɓɓe ɗiɗo Allah luɓimmi. Ɗo on ko gooto Allah okkorimmi ɗo. Ko on ɓe waranimmi hannde. Kono noon mi yallike addu, mi yallanike addu. Yo Allah lanɗo naadu mo aljanna. Kono noon waranɓe lan ɓen, mi yallanaaki ɓe ɗon haa ñande yawmal qiyamati. Onon ko honɗum ɓe feƴƴinno? Ko miñiraawo men feƴƴini. Ok. Expliquane men ko honno humpitorɗon. A min ko mi noddaaɗo hanki e 18 heures, miɗo Madina. Faami ari miɗo e fii fermugol fayda. Parce que acciɗo lan noddude ko goreejo mo mi wondi o inni lan a wo ɓe felli payko mon ko min ni hombo e maɓɓe ɓe lan Abdoul Gadiri. Mini mo awa. Mini ko honto ɓe felli mo o wi a o annda wo ɓe nonoyde ka koyɗe ɓe nonoyde ka reedu. Min mo ok. An on noon ko honto mbiɗa o wi a kanko noon ɓe wi mo o fella ɗon ka reedu on noon kan o maayi wo. Mini mo awa. Mini ko honto noon ɓe naɓiri mo o inni lan a o annda. Min mo ok problème alaa après. Mi noddi wonɗo ka kuur ga mo mi wondi e mum goreejo an o mini mo a ɗon oto ellan ɓe yaade Donka. Après min kadi mi bakori ɗon direct Madina mi yehi Donka. Ɓay mi ari Donka mi naati Kambuwar o taw pour un début. Ɓe lawo na toon ka urgence ɓe addiri mo. Min ok problème alaa mi yalti toon kadi. Mi ari an ka urgence mais ɗon mi waawali naatugol. Mi fotti e kotiraawo an ka yaasi. O lawo ko mi ƴawa ka moto ɗon mi yaha. Mi ƴawi ka moto ɓe guidi men ka prestation sanguine. Ka ƴiiƴam nan ɗaɓɓetee to. Parce que ɓen wari o perdi ƴiiƴam men ari han toon. Ɓeni o ƴiiƴam alaa. Men heɓi yawɓe ɓen toon men heɓi 15 personnes volontaires. Kala wi jonna ƴiiƴam mum nan. Parce que hay min mi jonnono a yii. Mi yehi mi waɗi ɗon haa min heɓi poche gooto taw. Ɓay min heɓi on poche gooto ɗon. On ɗon ata naɓa taw. Man koye troisième poche ji luttani parce que ko quatre poche ɓe wi. Mi yehi toon noon ɓe an heɓi ɓe fuɗɗi wengugol on premier poche yawɗo ɗon. Mi woni toon noon haa ɓe nodde ɓen yoya deuxième poche yaw, yoya deuxième poche yaw. Tawi hannde kadi il faut wonɓe ɓen takko paykun kun toon artana deuxième poche on. A anndi docteur ɓe wonnoɓe ɓen jonde poche ji ɗin. Kala maɓɓe kala mo alanda ina yo walle no innama kanko chef makko on anndi. Wata wadde hay fus ɓaawo chef makko on. Ayi. Ko noon no woniri noon haa min hendi deuxième poche on. Après mi ɗowti groupe naɓuɗo deuxième poche on. Ka min naɓata on deuxième poche ɗon. Mi ari ka mi tawi ɗon paykun kun no waali e ta ka won noon. Tawa ko Allah tun annduno kono carence o isayno. Parce que mo fellama ka reedu. O satti. Satti moƴƴa noon. Ɗum noon e yeru ƴettuɓe on naɓi ka laptaane. Ɓe wi kamɓe ko militaire on felli ɓe. Ɓe wi ko militaire on felli paykun kun. Ƴettuɓe mo mon naɓi. Parce que ƴettuɗo mo naɓi ka hôpital. On noon kadi o naɓi mo ka hôpital o arti ga tuka kadi ni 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 mo fella waali ka laptaane toon kadi. Ayi. Ko haa ɗon mi anndi. Ɗum ɓesmi. Ka concasseur ɗo fella. Ko hanki ko telen 16 heures 17 heures on. Ah, parce que min appel mo min ndi on ko di ari woni télé wa 18 heures comme ça. Fus alaa ko mi wiya laamiiɓe ɓe huude ko ɓe faala nini kamɓe ɓe anndi ɓe mari doole. Ɓe anndi ko ñaawoore Allah nden noon luttata. Faami? Kan nini kamɓe ɓe anndi ɓe mari doole ɓe adde ko ɓe faala. Ɓe ƴetta pin kamɓe jonna ɓe faala mo ɓe nannga mo ɓe faala. Ɓe waɗa ko ɓe faala. Ɓe waɗa ko ɓe faala. Kanko on noon min yaafike mo kono worɓe mo min yaafanta ko ɓe haa yeeso Allah. Ok, min ko Souleymane Ƴonno Diallo mi wiyetee. Ko mi kotiraawo e kawtal payko feƴƴi ngun kun Abdoul, no Abdoul Gadir Diallo. Haray ko fii honɗun on naɓaali fure on ka morgue? Au fait, payko ngun ko toon ko feƴƴini, ko latta toon ko feƴƴini. Ko fii anngal hoolaare laamu ngun e docteur ɓe ɓen e leydi men no wayi noon. Min tawi attiro toon wona waɗa ono autopsie ma en go waɗa enquête ɗi ta nafa alaa. Parce que en tant que wattinaaka haray psychologiquement haray mawɓe nga haray wona e jam. Donc du coup min décidi min mbatto fof e mum fiyo aro wattine fiyo on arde mum nga mi wattina. Parce que wano ɓe payko mum feƴƴinno wandra ɗo. Maɓɓe yangi fi makko ha e maayi maɓɓe ono payko ngu wattinaaka. Donc muusi kay muusi ɗum ko muusi woni jooni muusi en ɗiɗi. Ɗum fof min kaki min jooni acce jooni min arda e ko amen kon. Ɓaɓa ari laamu ngu gayni mo warde. Min kam, jooni min kam, on wattine. Ɗum noon addi men ɗum ɗon. Parce que min hoolaaki ɓe. Ok, ko honno noon gerdi ɗon an ƴettu ɗon ko ɗon? Ko sonko e gere, parce que hoɓɓe goo barmi e mum. Parce que goonga wi'ulan hoɓɓe goo barmoni e mum nga, jooni ni junngo paykun ngon no haɓɓa. Parce que on ɗon inni ke, on ɗon inni fure on naataango nder morgue, o dari ko dambugal. Après o juñi mo, o naati junngo makko ngon e ma e vitre wal, ma porte, ma vitre porte e ka fenêtre, junngo makko ngon seeki. On ni ganga jooni, ganga junngo makko ngon hingo ñowa, himo nder ga. Ɗum ko onon e médecin ɓe ɓe wonno pooɗondirde fii fure on ga ko? Gardien ɓe ɓen ko, ma gardien ɓe ɓen ton e médecin ɓe goo. Kono mais vi situation fii ɓe yii no men wayi noon, e kay men ɗuuɗi, ɓe tawi ma o hetto. Parce que ma o hetto. Parce que fengo on jogata goɗɗo ko haa o maaya. So maayi, a yiita ɓaawo makko. Donc min ardi e mum. Merci.